Amadou Simba, Allah ɓinana jama on fi o passeport belge. Parce que gila hankin ka réseaux sociaux ko fi ma wona haalede. Wo yaadu ma ɗum Conakry, na passeport belge yaruɗa Conakry. Ko passeport Sénégal plus carte séjour mo duuɓi 2, mo 2 ans. Ko ɗum jippoɗa Conakry. Kono noon a wino jama o fof ɗa mari nationalité belge. Ɗa jogui passeport belge. Kono wo yimɓe ɓe wi na ɗum joguiɗa. Wo parce que kaɓe wi ya hewto Conakry, a yarali Conakry passeport belge. Ko passeport Sénégal yarɗa toon. Plus carte séjour belge mo duuɓi 2. Ko ɗum jipporɗa. Amadou Simba, inde ma nde fewɗo ko ɗum joɗora ka ɗuma. Joni o yaltu laɓɓinana jama on ko honno ɗum ɗo woniri. Tawi ko yimɓe ɓe woni haadi kon ko gonga, e sina gonga. Tawi ko gonga, confirma. Sina gonga, andina jama on ko fenande ɓe woni. Koye haala haala ɓe jokki. Min noon mi sikki, yimɓe ɓen ƴettata information wano ɗum ɗon, ɓe yowa e hoore ma. Joni ko a wawi hollude jama on ko passeport belge joguiɗa, na passeport Sénégal yarɗa la Guinée. Sa jaɓi. Parce que ko haala kam ɗuuɗi hoore ma moƴƴa noon, an Amadou Simba. Ko ɗum ɗo woni toon. Ko ɗum ɗo mi marno ko mi haalama. Ni ni hiɓe fi jaɓugol kaydiji makko ɗin. Ko alerte mi woni mo e wadde an, parce que min o yaltuno ɗo o, o yenni o haali. Min ko, min aduna fof ko giɗo am, min j'ai pas de haine. Mais mi alerte e mo woni. Sa sikki ɓeyngu ma ko échappori, ɓeyngu ma ko piyu gotum échappori. Wallahi ɓeyngu ma échappé. Parce que lui, il n'a rien fait. Rien, elle n'a rien fait. Mais an, nde wayninoɗa patron on, patron on ko jonni ordre ko inni Simba attend après l'investiture, le 17. Après le 17, Paykun Sare, Simba, sor maɓɓe on ko après le 17. Déjà taw ni ni Paykun Sare, campagne on wattane ila moƴƴa, o yahano campagne. Yimɓe ɓen accuno mo, c'est un certain directeur général de quelqu'un de nder ton, yo yalto inna na gonga. Yalti, noddi mo, fino heɓa ko ñaamira. Ndaare Paykun Sare, hande o maayi, hande o gasi complètement. Wallahi hande o gasi. Ɓandu makko ndu, ɓandu makko ndu, mo waywa mannequin ni ni, stress. Way. Paykun Sare nde o yahuno kankan. Hande mi alna yon piiji ɗi no woni. Parce que min ni on, min lan jooɗi ɗo. Lan jooɗi ɗo. Kono j'ai tous les infos. Merci Madina. Stress nangi no petit unkun. Ni ni, il est ko dans le déni total. Himo majji. Himo majji. Paykun, ɓe jattuno passeport makko on, wallahi. Ɓe jattuno Paykun Sare, ɓe jattuno passeport makko on. Parce que nde ɓe yahuno kankan, o hiwri Dumbuya, Dumbuya wattene ila, Dumbuya yiɗano. Kamɓe ɗiɗo, yo ɓe tiro ɗo. Ɓayru ɓe arti, ɓayru o arti, Dumbuya sappini mo inni yahu to en fottoyay. O ɗaɓɓi ko ɗaɓɓata kon fop, mais ha hande o fotodali e Dumbuya, mais noon ɓe yewtay. O etike noon ha o ronki, o etike ha o ronki, hande ka wonɗen ɗo, affaire on marsali. Dumbuya inni min mi yewtidata, min en yidata. Nene Dumbuya, wallahi nene makko inni mi yaafota ko Paykun Sare, ko yenni mi nene e baba kon. Joni noon devine, si nene Dumbuya inni yaafota ko Paykun Sare, o yaafoto lanɗo beere. Question, tapote live on, s'il vous plaît. Min ni, he. Si mi wayri ka réseaux sociaux, ñande mi ari wo welay. Towne ma hen. Kono, tout ce qui brille n'est pas de l'or. Tout ce qui brille n'est pas de l'or. Simba wullali taw. Ɗum ɗo ko tekke ɗen ni. Dongal ngal no arde. Ni ni mo wadde live. Ndaare himo wullude. Himo wadde live ji ni ni o inna vive le président. Ka anda le président, il s'en fout de lui. Il s'en fout de lui. Paykun Sare nde ñande o waɗi ɗo vidéo. O inni hiɓe jomba ka. E walla, je vous le promets. Yimɓe ɓe jettiri ɗum blague. Mais il est interdit de sortir sur le territoire. Ni ni. Mais non, hiɓe négociation. Petit unkun ɓe accitoyay kunkun hota Sénégal. Ɓe accitoyay petit un kun kun hoota. Kono ni ni, il n'a pas le droit de sortir. Ka ɓe luwannoo mo ɗon, ɓe yaltinii mo. Ni ni ko barki Allah e Habibu Fata ko hébergi mo. Ko Kuriya yo ko Ɓuriya, mi annda. En tout cas, imo ka Habibu. So yii o dogini oto ko sabu jeep, ko jeep ɓe innata ngal otowal ɓalewal ngal Habibu jogii. Ko ngal ɗon o woni e jindirde. Nde ñande ka campagne, ɓe okkuno mo 10 000 dollars. Ɗum ɗon, franchement, chapeau, applaudissez mo. O heɓi ko o ñaama. O heɓuno, Paykun Sare heɓuno 10 000 dollars. Mi haalna on Simba ko jelu kanko kadi ɓe okki mo. Il y a un ministre qui lui a donné 2500 dollars. Ko immoto ɗo o yaha laggi, o immo ɗo, ko immi ɗo. O nodduno o ministre jo, ɓe yewti, ɓe yewti, ɓe yewti haa à peu près dans les quelques temps, quelques minutes. Ɓayru ɓe yewti, kamɓe ɗiɗo, on ministre jo ƴetti 2500 jonni mo. Inne mo way, y a pas de souci. Un ministre sympa, on peut dire. O yehi, o naati to, o soodi costume. O costume, o yi costume mo ɓorni on. Costume mo ɓorni on, ɓaleejo on, ko on ɗon o ɓorni, o yehi, o soodoyi, o waɗi shopping vite fait. Ɓayru o hewti, ɗon anndi ko lanɗo on ko jelu okki mo. Ɗum toi, tu, he, a ñaami ko poison ñaamuɗa, mon gars. Tu as mangé du poison. Poison ñaamuɗa, Simba. Devinez, yo waɗe ka commentaire ji, devinez ko jelu Simba Dumbuya okki mo innugol mo bonjour tun. Parce que quand même, soyons honnêtes, anndi yo wonu reconnaissant envers Dumbuya. Dumbuya waɗani mo. Parce que Dumbuya ko waɗani mo kon, no Khadija 500 dollars ɗum no fanɗi, 1000 dollars ɗum no fanɗi. Ɗum fof no fanɗi. Towne niveau on fii Allah, towne. Parce que quand même Dumbuya okki mo mbuuɗi, ha, wallahi ɗum ɗon. Il lui a donné beaucoup d'argent. O okki mo mbuuɗi, ko ɗum waɗi ni ni, il est à l'aise. Ƴettani mo ni ni ka wonno, c'est Dumbuya qui paye le villa. En plus, ko ɓuri noon choquade, Simba wona e ɗum o woni, ha. Simba wona e ɗum ɗo woni, kono mi innatama ko e résidence privée ji ɗin o woni. Résidence privée o woni. Résidence privée o woni. En plus, c'est Dumbuya qui ƴetti charge makko. Kono Paykun Sare, il est dans la maison de Abibou Fatako. Paykun Sare, o aray ɗo o holla on naare ni ni Paykun Sare, il est mort. Il est interdit de sortir du territoire. Simba, merci, Plaza Diamondo woni, exactement. Ko c'est Dumbuya qui gère son truc. Ɗum ɗon, miɗo anndi ɗum ɗon. Himo anndi. Dumbuya woni mo yoɓande. Kono, patron on noddi. D'après les gardes rapprochés, ni ni si o yeddu, wallahi hay ɓe sanzani mo garde corps gooto. Yo innu wona goonga. Oya garde corps jo wo soi-disant o nawni. On ɗon o yehi de ɓe sokay mo ka kaso. Kono piège on fermé. Ko prison ciel ouvert o woni. Ni ni non anndi ton, anndi ton, anndi ton, Simba, himo noddude ni ni, d'après des trucs, himo noddude yimɓe, des proches. Simba no noddude proche jigo fii. Parce que patron on acci no décrochude appel on. Si mi inni on patron on, hiɗon anndi ko woni patron on. Himo noddude, o haɓidi e yimɓe bus, parce que c'est quelqu'un. Ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, o alaa jikke. Towne, tapote live on, s'il vous plaît. Hannde miɗo, hannde hanki mi haalanno, mi arno min ni on ko passeport Sénégal o jogii. Hari miɗo arde. Tele ɗum ɗo ko pagaye. Ndaare kufnaaru an ɗum ɗo no woniri ni taw. Mamadi Doumbouya. Tapote live on, s'il vous plaît. Eh, Simba, Simba. Astaghfirullah. Quand on joue avec Doumbouya, tu es à la prison ouverte. Mi haalanay kala mani faalaɗo hootude, un soi-disant blogueur qui veut rentrer en Guinée. Ñande immiɗaa ɗo, innuɗaa hootay la Guinée, tu es dans le, ko ni ɓe jonnete mbuuɗi. Min mi yejjitaali mbuuɗi ɗin, mi haalnay on ko jelu o hendi. Paykun Sare, récemment, ɓe okku, ministre jo goo okkuno mo 10 000, parce que hay ɓe faalno ka yaadude e makko, tellement que ɓe faalaaka mo few jooni. Parce que il n'a plus de visibilité, il n'apporte rien à Doumbouya. Ɓe inni kam ɗuma on si yoni o yaata. Few o yaata. Ɓe arrange ɗon ha ministre, quelqu'un ministre, min tan ministre jo mi haalta inde makko. Il s'est arrangé avec lui, on ministre jo ɗon ƴetti mo yaadi e makko. Après, voilà. Ɓayru mbuuɗi no woodi, ɓe sendi. Kanko kadi, il a eu sa part, o heɓi 10 000, 10 000 dollars, ça va. Joni noon, koto Simba ɗo, ko wonirno Lagine, ko piwgol ɓeyngu makko. Jonkin. Jonkin, o piino Jonkin e nder hôtel ka campagne. O hendi Jonkin, o pii Jonkin, o pii Jonkin. Ha garde corps ɓe ɓen, garde rapproché ɓen, kamɓe e hoore maɓɓe ɓe inni, ça c'est trop, on va remonter l'information. Garde ɓe makko ɓen ɗiɗo ɓe inni, on va remonter l'information. O hendi Jonkin, kamɓe ɗiɗo ɓe yari ha affaire o waɗi ngalaw. O hendi Jonkin drop, tan, tan, tan. Jonkin ƴetti ko laɓi, mi annda ko ndun o ƴetti, o waɗiri ni ɓandu makko ndun, o taƴiti ɓandu makko ndun. No, bière moƴƴa. Wallahi bière moƴƴa. O immiti ɗon kadi ka nder suudu, ka ɓe loosi ɗon. O hendi kadi ɗon Jonkin, o pii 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 Jonkin haa. Kono ɓe yalta ɓe waɗa semblant, tout va bien. Kono annda, y a le ministre de l'information et le porte-parole de la jeunesse qui est assis ici. Et il va tout parler, et il a tous les preuves. Yedduɗo, Paykun Sare yo yaltu démentisa. Wallay, nene si, nene oɗo innuno yafantako mo ko yenni mo nene baba kon. Nene Dumbuya. Ko ɗum waɗi sabu ha hande, kanko e Dumbuya, ɓe yewta e téléphone. Y a pas de souci. Mais Dumbuya inni, non. Toi et moi, en yiidata, a heɓi chance non a yiilan. Et puis ɗum ɗon, il a profité, ko profité, et en plus le truc était organisé. Fewndo yiiduno e Dumbuya, fof no inna, Paykun Sare ko ngaari ko ɗum ɗo, ça a été organisé. Ni kañum kadi ka investiture ɗo, Simba yahoyay ka investiture, peut-être si barki no woodi. So yehi, il aura la chance peut-être de voir Dumbuya nde ñande. Dumbuya nodduno mo, o yewtuduno e Dumbuya, parce que il a le numéro de Dumbuya. Ɓe yewti kamɓe ɗiɗo, o inni mo mon président. Parce que d'ailleurs na président, sa Dumbuya inni noddiran. Dumbuya ko inni mo innu ka gorejo, ko en gore enen ɗiɗo. O inni mo ko nde tuma yiideten, ça a été organisé. Ɓe inni ɓe yiidoyay ka Dumbuya jeya hoɗi ton, hara na ka palais. Mais naata yalta waɗi, naata yalta waɗi, ha ça a été annulé. Parce que neɗɗo on, ko neɗɗo mo ala chance. Sa yawike mo ma, ɗa sikkude a respectete ka yaasi. Tu te trompes. Tu te trompes. Yenna goɗɗo. Ɗum ɗo c'est une message ko mi woni e haalirde ɗum ɗo, ko alertugol. Kum petit hun innete kum petit Telimile. E kum petit hun innete kum Mamou. Ko ɓe ɗiɗo mi woni e alertude. Ɓe ɗiɗo mi woni e alertude. Laamu a yennanay on tigi, mais wata yejjutu. Politique, c'est vaste. Hannde ɗon jooɗi hiɗo yennude Alhaji Sellu. Mais wata o yejjutu. Alhaji Sellu ko ɓe Guinéen ɓe. Dumbuya, il n'est pas fou, le gars. No yennirɗon Alhaji Sellu non, himo anndi tôt ou tard o yennoyay mo. Ɗon sikkude ko feetuɗo. Dumbuya o feeta. Jooni non hannde, 2500 euros. Ɓe okki ɗum Simba. Simba ɓornike haa moƴƴi hooti. Dumbuya salminiri mo, ko suspense mi woni on e okkude. Sen hewti un cas, mi suspense, mi waɗata on. Mi haalna on Dumbuya ko jelu jonni, hiwrori mo, hein. Et en plus, c'était un bon projet pour lui, pour oɗo. Parce que Dumbuya a ñaat Simba, kamɓe ɗiɗo ɓe communiquay. Dumbuya inni mo wata innam président. Ka téléphone kamɓe ɗiɗo. O inni mo innam gore. Parce que min enen ɗiɗo ko en gore. Ko nun ndu bandiru ɗo fuɗɗi mo innude. Simba noddi, kamɓe ɗiɗo hiɓe yewtude ñande goo. E Simba e oɗo, e Dumbuya eɓe yewtude alo. Ɓe yewti kamɓe ɗiɗo ha anndita neɗɗo on hakkille hoore fus ala. Wo ko allô mon président. Nala ton hiɗon e jam. Ça va? Bah franchement, si tawi mi yehi ka ma, Non, non, le gars, il est bête. Wo si mi yehi ka ma, ko Corinne, ko honno ɓeyngu oɗo innete, ɓeyngu Dumbe, ko Corinne, mi annda ko Corinne ko honno. O inni, si mi yehi ka ma, ɓeyngu an e ɓeyngu ma yahay ƴawa dow fijoya. Nane dey feetuɗo neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma, a alaa objectif, a alaa ko woni ka hoore. O après toi et moi, monsieur le président, on va fumer du bab. Wallahi, hakkunde de te mettre dans la merde. Parce que Doumbouya no anndi janngo Simba, il peut l'insulter encore so iwi toon. Parce que Nini, il a un problème avec l'autre petit aussi. Il y a une de ses petits. C'était lui soi-disant le porte-parole. Alors que on petit ɗon kadi ko waɗi mo kon, c'est une autre histoire. Min ni on ko dossier Simba, c'est petit à petit mi arata mi yewta on. Petit à petit, ko détail par détail. Le petit qui est rentré au Sénégal et il s'est retourné contre no ɓe feƴƴiniri campagne maɓɓe on fof. Et le gars, Doumbouya ƴetti dongi mbuuɗi waɗi e junngo makko. Ko honɗum o ƴetti mbuuɗi ɗin o waɗi? Et en plus, min ko ɓuri mi ɗuman ɗon ko Doumbouya noddi ni comment on envoie l'argent. Ɓe jonnani mo mbuuɗi depuis Belgique. Et le gars, ɓe kuppani mo business class. Et le gars, o yehi la Guinée. Doumbouya no okki mo opportunité yo ɓe yewtu. O alaa fus ko o haalna Doumbouya. Si wonaa innugol monsieur, o innugol mo goreejo an on, mon gars, moi et Corinne, ta femme et ma femme, ils vont aller en haut jouer. Après moi et toi, on va fumer du bab. Ko Doumbouya innuma hay so fumay bab. Tu es trop petit. Et c'est que ko ɗo anndata, il n'y a rien dans sa tête. Hakkille ɗen ɓennda, hay fus o alaa ka hawre. Fus. Ɗum ɗo noon yo jannu petit woy ko ya, c'est une alerte mo woni ɓe haalande. So on jooɗike ɗo on yenni Alhaji Sellu, on jooɗike on yenni leñol mon ngol, on sikki ɓen ɗon ko wonɗon e yennude kon, et puis ɓen ɗon fof maɓɓe woni paykun Telimile, woni kumpeti unku mamum, woni gongore, ɓen hay fus ɓe alaa heɓude. Rien du tout. C'est juste ko argol ka réseau ji ɗo, bla bla. Bla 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 bla, hay fus, si wonaa noddugol ministre alum, ministre on ƴetta seeɗa jonna ɓe. Ko ɗum ɗon. Ko ɓurno marde chance, ko Simba. Lui, il a quand même ɓe okkuno mo somme. Dans les suspense, winde ka commentaire ji, mi ara mi haalna on 22, 21 heures yoni. Winde ka commentaire ji, jooni mi haalna on somme on. Ko Doumbouya hiwrorino oɗo kon, Simba, neɗɗo mo alaa arsike on. T'en as marre d'attendre des mois pour passer ton permis? Avec l'auto-école Stick, c'est super rapide et flexible. Tu peux planifier tes leçons facilement et passer ton permis. 15 000, non. Tu arrives avec tes séances de conduite. 15 000, non. 10 000, non. Et tu peux programmer ta date d'examen. 10 000, non. Et le mieux dans tout ça? Non, 10 000 dollars, non. Ɗum ɗon no fanɗi. 15 000 dollars, non. Seulement 3 semaines avec Stick. Alors que 15 000 dollars, non. Non, 25, non, 5 000. Non, ɗum ɗon no ƴawe min ni on, ƴawe. Ƴawe dow, na 20 000 dollars. Kala manin haalɗo somme.